jam geno waali fini wete men ñane dewo jeetati bawte ujun ɗiɗi e nogas e nayyi ina hawri e jeegom dewo hoddare ujunere temedde nayyi e capannayyi e jeegom fergo palfalol yeruji inde e pelle mumen Allah neddo galle ngori oto fedde mum ko o yimɓe mawɓe sukaaɓe worɓe rewɓe fedde mum ko ɓe loonde ɓernde dende yitere amre fedde mum ko nde jawdi condi aawdi kasdi leydi fedde mum ko ndi reedu woyndu suudu nofru wafdu fedde mum ko ndu naange heege liige nagge yange fedde mum ko nge puccu mbaalu weendu cawgu cewngu fedde mum ko ngu maayo leeso daago fongo felo falo fedde mum ko ngo laawol loocol geenol timtimol ginol fedde mum ko ngol leegal baafal laalagal catal pengal fedde mum ko ngal gurel cukalel molel colel gabbel fedde mum ko ngel colon mbeyon ngiton mborton fedde mum ko kon walla koñ dihal leykal tonal kuɗal kenal fedde mum ko kal kurkol wowru fedde mum ko kol laana fitirla mbayla haala wana lamba fedde mum ko ka laɓi lekki jaasi gawdi nguleeki fedde mum ko ki huɗo haako maaro fedde mum ko tuuba mbabba ngesa ngirja fedde mum ko ba walla mba walla nga ndiyam nebam kosam tufam liyam fedde mum ko ɗam ɓalejum njahojum njoota ɗum fedde mum ko ɗum gese gande golle leyɗeele maaji fedde mum ko ɗe colli bamɗi saakuuji loriiji nambeeji fedde mum ko ɗi cukalon cilon fedde mum ko kon ɗo alpulaar mutur Diop yo jam ñallu ñallen e nder hen